sirtide mi mber jam jam bol ñala mi ko ala keddo dumun nani bennido waji goto ne ari galla ne arde suko gorko be mbi wonde ko an be jidi yide dum ne ebe be cukli yide ma no fewi ne kay mi andini be non ada ne leydi he kono ala e galle he kono non waajo de holliri ko wonde baadiraado mo yaadi o ko biye biyam an mama to wona to har ma tengal kono non deha duubi no gaasi jeegom bennu rewbe dido meedi arde to am on ngarido on garti ko mbimi on ko non iwata on naati no mbarodi ladde ma on jaltir no mbaalu to am ko mbimi on modi sikki naataane koy mon ma taw an mati an nata Poulaar an mi sikki an nata Poulaar ko mbima am ko dum do woni ko wori wona kanko non an mati sama wada woni o mo nodduma nara taweda mi darata ko no soyo wadi soyo wadani iska da labadu jar bu ko ba sama tappe sur les mumme bowal bi da halama no ko burani ba ganda mbatta hakkilun feyo hore ma yaha arta fono biddo ko deyete ko min imam so yettama de nawon yettode de alle ko padda bowal haali ko on kay mi fergitan dum ko kanyum fergitin Mais collègue, mais gars, nous jouons quoi? Nous là? C'est vrai. Non, mélodie oh. Tellement que nous avons comme affaire gordo quoi. C'est gentil, merci. Mais affaire de bendi gars, pas ta pour y aller studio gars. Mais Allah fatte quoi. De bengarinde. Be dacci don numéro téléphone la. Numéro téléphone? Da. Mbasito mami ko ya noddu bada fere jindira e makko kaltida sa biddo ko paso yalla sur sa natti hande so beene dona o ada ara non jitiron de hande jewtido gila den ara dum mbasito sabu biddo wona jiddo fo dañi non sa dañi nangu hen duudi sa anani ko dum nyaagi mami de sabu gacce ma ko gacce min non mbede yabbi haaju wawa boyde so wona no dum mi yirda do e ma kono non woto suno dum dede am en jetti Allah te en goppi fofi juude Allah kono non woto wasi yaade ton jewti dayma anani woto suno non sa wadi ni tan so yidi yaade mi rokka woto suno nani de woto suno non nani de kay yaade Ça fait l'occasion, questionnement, c'est très bon. Une nouvelle gotte moƴƴo keɓmi belɗemi donc min wawa weltade taw en kaldani hen en jeeyaka addim ɗo hannde quoi parce que sehilam o yaɗan ɗum manager am o Ousmane merci bon ñande to noddi kam o hollimi document ji c'est à dire contrat goto mo yahanno
presque c'est réglé presque parce que d'ailleurs tout comme un peu khalis c'est de khalisal yom ya hen mi fewde passeport am antano. Ah bon? Mais non, an kon jidda wi tourné o wana Sénégal. Non, contrat wana do. C'est Canada. Inshallah. Mais gars, da hanten quoi. Toujours won hen. Affaire o nan yes quoi. Merci mon ami, c'est gentil. Merci. Merci. Non, attends. Mais ayi o souf de bu ndes na. Si. Ouais. Parce que min o souf de mbayno ko keptin dem seedo ni. Est-ce que andam? Seedo o andam quoi. Pourtant o anda kama. Mais bet andi kam. Om yodi. O dal Seydou pour pama. O un jour njim hôtel. Ronde client am des. Un jour nji mom. Seydou gil nden ha joni. Non ronk dañ jam quoi. Tellement nji mom de won affaire got ke dol ummi de mak naata yam. Ha burim doli quoi. Tahi waaw li gar hay tableau go. Chaque jour hemak rek ngonem. C'est triste. Attends. On m'a dit morceau got parce que ada handi hen quoi. Angidella hoto wadamni angidella hoto wiyamni gillina mose ko Allah wadi. Nen. Je da fada turi korto tan. Arti. Merci. E Diom. Oh. Oh. O mi yefti num de. Nen. O hep nanum. O wa andu dem. Nen o. O yalta o wana nangi wana poussière wana yider yand ayi hande mo yaltata e nangi mo yeta poussière ngowur ha nam goddo mbidani tan kam sa gayni odo dese enveloppe molana dum mole dayata he o non desnirani pour khalis o plaisir ndañu moye mak sobe dasnam rek war ka wonde desnu dem tellement que nani meda arde ma ber halal ma hal gilli mais o do wondo ko ba dem dépasser be ko joddo yo ko daddo yo woto yejjit ko gollal woni do ko hen wurben anani kala man ko sa wadi dum ha fewi sa bada fere jobe da en ha heew ko wana wiide bi do nene nangam to nangam ga dum yaawi te kala den nadda hay on dome wulal buubal welani mettan adan haddu yewtere men de weldi elle gondaage hirti ko nati famde ma de anani kam nim kay mo fadde me rutoles moƴƴo Allo? Jam tan kay.
no mbaɗɗa e tampere selli eyyi meɗen e jaam mbiɗa selli mbeɗa e jaam mbeɗa yetta Allah eyyi holi an allo hi min kam min najat walla à chaque fois oɗo voix noddat kam te ko inconnu te so mbimo holi an tan o kuppa kam ɗum kam ko jaam janngo inchallah so mayani momi yaye opérateur mo jeewona kam ɗum ɗo ne waɗi luus no feewi ne uddi hakkilam à chaque fois tan ko ni même voix hein même question à chaque fois tan ko ni te et puis ko numéro inconnu vraiment ɗum ɗo ne jaani kam no feewi il faut mi ummo hen ha janngo inchallah Rugi? Mi pari wertude? Kon be soxna ma presque 30 minutes. Vas-y. Estou igual a madame. Non, non, ça va, ça va. Ok. Be soxna ma kawuji di non, goto ko min, goto ko an. Kawuji non, première mille. Parce que ñanden mami tawi kam cuisine tawi kam ton kon haal parent jam haalano kam parce que wi kam ber fo duttade parent jam c'est la vérité ber fo duttade parent jam kon min mi wawa accudem ɗo yet so mbeɗa andi no mbayɗa yam mbeɗa andi no mbayimi te mbeɗa andi sam accimam ɗo alorot c'est pour ça mi yiɗa accudem ɗo ko gon ber fo duttade parent jam mais rugi min mi wawa accudem ɗo arloro ko ɗum noon won probléme c'est pour ça mbimi mi yokkidema mais ɗum wona hay goto problème min presque mami ko adi kam haalday mais tout le temps ko jahanmi voyage ko sa affaire ko woni hakkillam mais mi jooɗaki ɗum haɗi kam noddude pour mi yewtidem ɗum e ma ɗum tahi mais mami ko haali ko c'est tout à fait normal bien vrai que liggéey no weli kayis no weli kono kamɓe eɓe jiima ɓurata welde kadi da an hande ma won duuɓi ɗiɗi aɗa ɗo walla ko ɓuri ɗum sah a yiyani yumma a yiyani bamma min hande sino mi wawno ɗum dañde mi jotta ko ñalawma mi yiyani nene e baba ɗeɗo balɗe inchallah mami dañ congé so Allah jaɓi so mami dañ congé juuɗe seeɗa somi ƴetti congé jaaden magasin mi sooda kala ko foti soodede mbaɗen ɗum chargé autom jaaden jeehe jeewoyen jinnamma ok gonko ok mais mbeɗa hawama parfois Allah en okkima ko ganduɗa kom ka richard goto machallah ka richard goto ka ar feewi machallah mais encore tamit ñan fof akkot kam idée ji ganduɗa machallah ruji an machallah yallah ɓeydu gurdam ma yallah okka ko jiɗɗa ko ko joola guite ko ok ciao ciao à demain allez bye bye ciao ciao an kam lele subbuni suba aɗana jooɗi e heure Sall aɗa huccide telle an ko woni haydara feeri noon ata leloyde e joni min leloy ko noon jinmin jewtan seeɗa no mbino mami mbeɗa jogui ma haaju jehen jewto en nder suudu jewtan ɗo tan so tawi en immi nde mbawɗen immade ɗo foof naata hen mbeɗa heeɗina aɗa andi an ko ka neɗɗo moƴƴo mbeɗa horsimma oho waɗi puura kuppi joni ɗum haalan ɗum seeɗa komi binoɗo mbeɗa jogui ma haaju taada Allah waɗi ha joni eɗen jooɗi en leloyaki woto ittitam sago e lelde ha ndiwta ko kalantuno mami ko jimmi ko yewtandema ɗum tan
laawol gootol mbeɗa anndi ɗum ne hedde ma tawde noon ne hedde ma alay sago mi yewtan ma ɗum gasa an kam haa ko kalta ko neno oto heddi so junngo kadi so nayi daande nder yewta tawi ko debbo jarani ko an kay mbeɗa annduno mbeɗa jottirino ka nawliro ko naata to waɗa yaltude ko fu mbeɗa faami ko kalta jarani haɗude minen minne andi onon rewɓe ɗon jogii probléme kala nde neɗɗo gorko wi ene jogii debbo haaju ar ñooɗo ñeewtan fawa e dow nawliɓe dow mum min wona nawliɓe mbiyatma ko ɓuri nawliɓe tidde mbiyatma ko ɓuri nawliɓe aɗa anndi min mbiɗa jogii ɓiɗɗo goɗɗo la ilaha illallah sallallahu alaihi mamu tawa an on ɓiɗɗo an walla hey sun hali ma koɗon giɗo mi fittinani restam dañdunomi e debbo goto te joni yummum wurani taade noon min mbeɗa heddi mbeɗa wuuri jimmi ko heɓtude ɓiɗɗo o e juuɗe ɓeen